bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiiran won hannde ko alarba 4 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji moon e ɗemgal Pulaar. titruji men ɓuuri mawɗude guiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon koye mayen dutto toon to Washington kadi ƴeewen hono kanko Donald Trump mo suɓɓi yo won défense o est ce que ne jogori dañde confirmation muɗum. habruji men international ma en guiɗo toon to France hono kanko Emmanuel Macron premier ministre mo ƴeftuno wayno gouvernement muɗum yani ma en jaa toon to Mali kadi ƴeewen hon yimɓe waraɓe toon e diwnuji to wiyete Touareg goni kamɓe wagno en mbiya wonde ɓen ko terroriste kono noon yimɓe jokkodiraɓe toon to diwan oɗon toon to Mali mbiɓe ɗum ko yimɓe aynoɓe oɗo saha joni hono kamɓe gouvernement walla kamɓe militaire uji Mali eɓen jadda ɗum. habruji men ma nawa en toon to Mauritanie on rewɓe heewɓe taw ko sarɗiyankoɓe Mauritanie naaɓe kañumen koye min mbaɗi réaction hannde ko fate oɗo jaaye bannoɗo ñande nogas jeetati lewru novembre ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kanko ministre toppiti ko fate affaire uji publique Mauritanie wi wonde ko ɓeɗo sukaɓe yannaɓe oɗo suka debbo mineur kañumen koye men ko mineur uji ha hannde toon to Mauritanie ma en mbawa kadi jokkodirde Foutanki Diaw o wawa kadi rokkude en meftande nde o jogini en habruji goɗɗi patuɗe e Mauritanie ko ɗum on titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma garde suuji muɗum joni joni siftinɗon tan hannde ko alarba 4 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ma en gartu joni joni. e dow yimmirore hooreño leydi Mauritanie Mohamed Ould El Ajwani e dow tawtorede les gouverneurs, les préfets, les sous-préfets, les maires de toutes les communes de la République islamique de Mauritanie kono kadi e dow gardugol monsieur Abdoulaye Oumar Ly, le maire de la commune de Diowol, monsieur Alassane Samba Gaydo, monsieur Abdoulaye Moussa Ba, monsieur Diop Abdoul Ahmed, ancien ministre e dendagal ardiɓe leƴƴiɗo e nder Diowol e ko taari ɗum le 28 décembre, une journée historique, une journée qui va marquer ses empreintes dans l'histoire de Diowol. Nyalauma cérémonie officielle, installation du nouveau Farba à ses fonctions. Farba Hamé Biran Diak, bi Farba Biran Hamé Ndiengouti, Tan Farba, Tawi Lamu, Andi Lamu, Sousi Lamu, Ceddo Meñu Ganna Samaria Mola Barago Masadaka Nyalane, o wi non mo Sousa bone koy lamotamo. Est-ce que Sénégal et Mauritanie maayo koy wona kerol. Sénégal et Mauritanie kalen tindirawɗo ñalawma le 28 décembre toon to Diowol. bandiraɓe le 28 kala jaɓɓuɗomi yowiyomi yaafo mimi bisimilla mon ɗo e nder Diowol, un village historique. Machallah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon haade men fuɗɗata haburuji d'abord ko fate weeyo siftindon tan e wayno ko jamma oɗo alarba faade subaka janggo alhamis ne wayno ko hawnaki ma neige tello toon hiide alarba ha yettanma subaka alhamis ɗo e Cincinnati non température ma tello no feewi moins 9 degré celsius ɗum noon kadi ma arde hendu e arde toɓoji kadi hawnaki ma neige tello ñande alhamis ne wayno ko ñalloto ko ɓuri hewde e ko taari Cincinnati ma ñallu moins 4 degré ha tello yo moins 10 degré jammaji muɗum nangue yaltu seeɗa kono noon ɓuɓol no heewi aljuma ene wayno ko ñallata ko 0 degré kono noon jamma ma yetto moins 6 degré samedi ma wona température ma wul seeɗa ɗum noon ma en keɓde 6 degré celsius jamma ma woni moins 1 degré aljuma ene wayno kadi température continue montude ñande dimanche wonata ko 11 degré ñalawma ñande altine wona 15 degré donc ene wayno ko ndeɗo ƴiwonde noon ko ƴiwonde nde ganduɗa kadi ma ɓuur tampinde leyɗele gonɗe état ji gonɗi toon to funnague surtout gonɗi dow États-Unis. habaruji men États-Unis guiɗorɗen d'abord ko toon to New York e ñalawma e hono walla subaka law toon to New York wonno neɗɗo goto naatino toon e nokku mo ganduɗa henna taw koto bato waɗanno batu ngu kadi ko assurance ko fate toppiriɓe santé ɗum noon ene wayno ko kanko joguiɗo fetelo o wari hono président directeur général oɗon compagnie pelluɗo o mon continue yileede donc mo felli o kadi ko kañum wonno directeur général oɗon compagnie ko compagnie assurance kanko pellaɗo o wiyete ko Brian Thompson ene wayno e tugnade kadi enquête aji puɗɗiɗi yaltude hono kanko pelluɗo hawnaki
won guut mo joganino oɗo mo felli e ɗum noon kadi tungnade kadi hono kanko Jessica Cis cuɓaɗo yo won gardiɗo police mo New York o yo wonde ko ene wayno ko ngolɗo pellugol ko pellugol pewjugol ko pellugol kadi ngol fewntani omo andi mo fellato ko wawi on fof ɓen continue yilademo kanko oɗo pelluɗo oɗo saaha ene wayno ko kam police New York ɓe mbi wonde koɓe maɓe jeyani ken wona ujunaji $10 kala jiituɗo mo walla kalɗo kanko pelluɗo to woni kanko pelluɗo o noon o joguino ko wolwere e wolwere nde kadi waɗi silencieux ɗum noon ne wayni ko so nde fellata nde henna hewani timɓe nanɓe ɗum toon to Washington hono kamɓe républicain ji sénateur uji ɓen continue ha hande wallude hono kanko Donald Trump en neɗɗo mo suuɓi yo won défense o kontinde beele ne jaɓane ko yiya e ñalawma hono kanko sénateur jeeya toon to Florida Rick Scott sénateur mo ganduɗa kañum hoore mum kañum woni ɓurɗo wonde sponsor de hono kanko Hexet woni wani yo OP o wona ministre défense ko woni caɗele ɗe ɓe jogui joni wonde ko kanko Peter Hexet ene wayno gueɗe kewɗe nene jalta gueɗe ɗe ganduɗa omo takka gueɗe ɗe ganduɗa ɗe wadde rewɓe surtout haysinde ɓeɗon rewɓe haysinde ko ɗum ɗon kadi ene wayno police toon to Californie noddanoma pour yo jabade hakkude makko oɗon debbo e gueɗe kewɗe jaltuɗe oɗo saaha joni kamɓe républicain ji koɓe jiiɗi wasa haalede ene wayno ko gueɗe kanko Peter Hexet ɗe o waɗi surtout yenna hakkude makko e oɗo sigo debbo kalaɗo guila hitande ujunaji 17 taw wiya wonde ko kanko forsi ɗum wonde muɗum haysinde police waɗani e nder rapport muɗum wi wonde ko ala crime mbaɗa toon ɗum noon par ce que oɗon saaha ɓe mbi wonde ɓe ngala ɓe laaɓaka no fewi no yaadi e tawde kadi haysinde kadi ko kanko Peter Hexet ene wayno wawino signodirde oɗon debbo koɓe mbiyata jaɓodiral pour oto on haaltu ko wonno ɗum ko ene wayno ko oɗo saaji noon républicain ji nane continue jogade caɗele pour wonde est ce que kanko hoore makko mo jogori dañde confirmation ɗum noon so tawi o dañani waɗanede confirmation alay saago daña so tawi tan o dañi kene ɓuura républicain ji tata taw ko sénateur uji toon saliɓe o waɗe confirmation ɗum fiti wonde ko kanko alay saago ɗum noon ene wayno ko Donald Trump kadi ɗum wonata ɗum ko caɗele mawɗe donc ko kamɓe républicain ji puɗɗima haalde oɗo saaha joni hol jogorɗo lomtama en ɓeɗon jogorɓe lomtademo ɓuuri inde mum ɓuuri haalde hen hono kanko Ron DeSantis gouverneur mo toon no Florida e nder konnguɗi kadi ko tuuma kanko Ron DeSantis ko haali o wi wonde so tawi o rokkama oɗon ligguey omo yiiɗi wadde ɗum noon ko halfinede ko fate défense leydi ndi habaruji men international ko toon to France puɗɗorden hono kanko premier ministre kesso nomanoɗo ñanden taw ko Emmanuel Macron nomno ɗum hono kanko biyeteɗo Barnier en wayno ko gouvernement makko waɗama hande censure noon firti wonde ko kamɓe yimɓe opposition pour wiide wonde ko gouvernement o ɓe jaɓani ɗum ɓe vota so tawi ɓe dañi vote dokkuɗoɓe lawol ɗum woni ɓe jandini oɗon gouvernement ɗum woni hande kanko nommaɗo ñanden taw kadi ne wayno ko Emmanuel Macron nomdimo oɗo premier ministre koko hunde ɓe lundino ɗum tawde kanko Emmanuel Macron ala majorité absolue ko ɗum waɗi hande motion jaltuɗo hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe opposition ɗum noon surtout henna ko mbiyata extrême droite wadde motion pour yandinde ittudemo kanko Michel Barnier e oɗo ñalawma alarba 4 lewru décembre hitande ujunnaji 2024 donc motion ittude gouvernement makko walla sammindemo kanko premier ministre o ari kadi koye saaha mo ganduɗa France kaɓe gonni toon koye tension ngaji kewɗi noon surtout henna kadi ko holla hen ko jangguinoɓe e yimɓe kadi liggotoɓe e laabi contrôleur uji liggotoɓe ha aéroport uji e hewɓe no ganduɗa fonctionnaire uji goni oɗo saaha joni koye grève uji ɓeɗo foof grève uji men ko ene wayno ko ñagade wonde gurdam mumen no way tiddini yo saɓore kadi yo doole ɗe joguino pour wawde sodde ko fati ngaalu men yo ɓeydo et surtout toon de fonction publique donc ene wayno balɗe ɓennuɗe en so kondiroɓe taxi uji kañumen koyemen ene gonni ene mbaɗa grève uji ɓeɗon sofiroɓe taxi uji kañumen koyemen ko hollude wasde mumen weltade caggal nde mesure aji mbaɗa pour ustude kala ko keɓatno ko fati sécurité mum surtout hende tawde kañumen koyemen ene balla yimɓe ɓe ganduɗa ɓe cellade nawde ɗumen nokkuji safrude caggal muɗum kadi ene wawi yimɓe kadi liggotoɓe ko fati ndema ɓen kañumen koyemen wona yimɓe kadi welsindaɓe ɗiɗo grève uji ene ɗamini kañumen koyemen yaade laabi yontere aronde pour wawde hollude météo men
donc budget kadi mo hitande ujunnaji ɗi nogas joyi kañum horum ene joguino gueɗe ɗe ganduɗa ene patuɗe e kamɓe remoɓeɓe donc tawde oɗo saha joni gouvernement ala ɗum ɗo fof kadi ma ɓeydi toon caɗ sibabu oɗo censure ne wayno ko sibabu oɗo censure hay sindi ko yimɓe hewɓe ni ɗamini wonde ko hawnaki ɗum ɗo ko hunde nde jogorani ɓoyde ene wayno ko wawi wonde foof kala gueɗe ɗe ganduɗa partenaire ko gouvernement foti wadde suɓade budget ko fati e gueɗe patuɗe surtout ko fati haaldude walla hawrude holko foti wonde budget mo hitande ujunnaji ɗi nogas joyi ɗum ɗo fof ene wayno oɗo saha joni koko darti habaruji men international hande toon to Mauritanie ene wayni ko rewɓe hewɓe taw ko sarɗiyankoɓe ene wayno jeeyaɓe majorité ɓe mbawi rendude toon hande toon to Nouakchott ɗum noon dendugol mabɓe ko hollude kamɓene mettere mabɓe surtout noddude laamu ngu e communauté international pour beele ne wawa wattude haqqille droit ji rewɓe surtout kadi rende kala ko wiyete violence ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde ñande 9 novembre hono cukalel dewi sukaɓe tato woɗɓe janno e muɗum kanko suka debbo o noon ko mineur sukaɓe worɓe tato noon jana e makko ko yesso jinnaɗo makko gorko kañum hoɗum lelinoɗo mo sellani ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde police ne nangui ɓeɗon sukaɓe kanko ministére toppitiɗo ko fati affaire publique o haali o wi wonde ko ɓeɗo sukaɓe tato naggaɓe kañumen koyemen fof ko mineur donc ene wayno ko kanko ministre toppitiɗo ko fati affaire uji publique o wi ɓeɗo ko sukaɓe kañumen koyemen kadi meeɗani dañde crime mo ganduɗa ko addi ɗum ɗo hen meeɗani wadde bonandeji baɗɗini en ene wayno ko hawnaki ma goppe ɗum noon addi réaction mawɗo hono kamɓe ɓeɗo rewɓe renduɓe noon ene wayno e nder déclaration mo mbaɗi tawde oɗon déclaration kadi janggi ɗum ko kanko biyeteɗo madame Gliwa Aman Ledana kanko woni vice président nayaɓo assemblée nationale o wi wonde ko ene wayno ko koye sunare mawde ɓe goni kamɓe koyemeɓe wasde jabde condamnation moɓe jogui hen surtout nde ɓe tini guelɗo cukalel yanede muɗum e surtout kadi nde yanade kadi wona neɗɗo goto ko yimɓe hewɓe jane muɗum kadi e yesso bawmum ndeɗo mettere ko aduna foof foti rendude ɗum ɗon donc ene wayno ko e nder peeje ɗe ɓe ƴefti kamɓe ɓeɗo rewɓe mbi wonde ko e ɗum ɗo kadi ɓe mbi kadi wallude kadi yimɓe toppitiɓe ko fate kisal e surtout ko fate ñawoɓe pour beele ne mbawa jogade andude faamumuye holno no ɗeɗo gueɗe kaɓirte umminde campagne uji patuɗe sensibilisation pour communauté o foof hande toon to Mauritanie ɗum noon ma en keɗo joni hono Foutangue Diaw o wawa kadi rokkude en meftande nde waɗane en hande habaruji patuɗe e Mauritanie Foutangue Diaw bisimilla ma en calmini hettiyankoɓe radio Jowol Sare meftande kabaruji men heroto kabaruji leydi Mauritanie horejo leydi ndi Mohamed Chagal Gazwani waynima kikide hande yaɓande toon to leydi Espagne ɗo yeehi gam hawritoyde e juɓɓudi ɗi mawɗo jagorɗo leydi Espagne jogui fewde dunde Afrique nde duusimo toon to Bawol laaɗe diwoje ngal umtusi kanko horejo leydi ndi ko mawɗo jagorde hono Moukhtar Wul Ndiaye wondude koɗaɗo kuɓal to galle lamorɗo Moulay Wul Mohamed Lagdaf horejo leydi ndi ina yaade sete timmuɗo ina tawe e on sete jagorɗo kalfinaɗo cabinet to galle lamorɗo e ambassadeur mo leydi Mauritanie joɗi toon to leydi Espagne wondude jagorɗo ɗiɗi desnodirteɓe to galle lamorɗo to e directeur général protocole d'état biyeteɗo docteur Hama Hulla to dama directeur to nokku Kamek ko centre d'achat des médicaments équipement et consommables médicaux o lomti on poste ko debbajo Oumou El Fadli Minte Sadeh guittaɗo e golle mum e yontere ɓennunde kanko docteur Hama Hulla o wonino directeur général hôpital national gonɗo e nder wuuro Nouakchott tuggi ñande altine ɓennuɗo laamu ngu fuɗɗima campagne ko fate ñakku sukaɓe e nder wertago leydi Mauritanie ko fate rafi came e tubankore mbiyen rojol e rafi biyeteɗo rubiol on rafi keɓa rewɓe sangade jomum sowi e lebbi mum gadani ina raba guel cukalel jomum saha jibine tawa won ko ngakki e muɗum laamu ngu taƴi kippuji ma jillo e nder diwunuji leydi ndi kala sukaɓe ɓe ɗum toɗɗi ko sukaɓe yaroɓe lebbi jeenayyi ha tottanma duuɓi 5 ñakku ngu waɗata koye nder balɗe 6 to diwan gorgol sukaɓe fotɓe ñakkede ɓe ko 83 ujunere to diwan hodde el garbi ko 72 ujunere cukalel to diwan barakna ko 66 ujunere cukalel to diwan gidimaka ko 66 ujunere ina fawi 400 cukalel to diwan saba ko 59 ujunere ina fawi 513 cukalel to diwan tararza ko 52 ujunere ina fawi 846 cukalel to diwan taga sukaɓe fotɓe ñakkede toon ko 14 ujunere cukalel to diwan 13
amour ko 11 ujunere ina fawi temedde joyi e capanɗe nayyi e joyi cukalel maɓe jetto e nder nokkuji ɗi kala diwanuji département ha e nder commune aji ɗi. jofnirten meftane meɗen ko Mouhamed Wul Merzoug ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi. kanko Mouhamed Wul Merzoug o holliti leydi Mauritanie ma yaltin 300 ujunere e kalis dollar ngam wallide ɓesguji to Gaza. o haali ɗum ko ñande altine ɓennuɗo e nder jondere ndinnode jagorɗe. kanko jagorɗo o waɗi erago fewde windere nde ballata ɓesguji wurɓe e caɗele to leydi Palestine. ko ɗo tongi meftande men e kabaruji leydi Mauritanie oga banggue musidɗo mon Foutangue Diaw gam radio Jowol Sare. Foutangue Diaw a jarama. Ha hande kabaruji men international a tonto Sénégal e tugnade kadi e ko yalti toon to Sene News hono kanko cuɓaɗo kesso yo won président assemblée nationale mo leydi Sénégal El Hadji Malick Ndiaye o wawi kanko hoore makko wustodirde miijoji walla joddade hono ancien président assemblée nationale Amadou Mame Diop ene wayno nomonoɗo guila e temps Macky Sall. ɗum noon ɓe mbawi wostodirde miijoji ɓe mbawi kadi wostodirde ɓe mbawi kadi tottodirde coktirɗe galle mo kamɓe ɗiɗi fof o mo wonno e kanko kadi mo jogori arde hono assemblée mabɓe national. waɗi hannde ko alarba 4 lewru décembre hitande ujunnaji 2024 e nder jonde mabɓe ɓe mbawi kadi wostodirde miijoji ko fati assemblée national o holno woori hannde e kadi hol gueɗe ɗe ganduɗa gonɗe toon. kanko noon El Hadji Malick Ndiaye o haali o wi wonde komo jogui weltare no fewi pour hollude natare makko wonande ɓeɗo wonnoɓe ɗon e oɗo galle e surtout yen liggey mo jogori wadde hono président assemblée national e kañum en koyemen kadi ko mbawi kadi wallude assemblée national liggeyaji moƴƴi ɓennuɗi ɗi assemblée national waɗi. donc ene wayno komo rokki garantie wonde ko kanko hoore makko mo kamɓe aroɓe kadi maɓe mbad peeji fof mbaɗo wonde pour beele ne wayno ko leydi ndi ko suuɓi ko hen pour dande muɗum eɓe mbawa gonɗinde ene wawa nanede. ko jiiɗa ɗum ɗon e wayno ko kanko Aminata Touré kadi o yalti hande e télévision mo haala siftini tan ko Aminata Touré gandiraɗo Mimi kañum hoorimo meeɗi wonde premier ministre mo e laamu Macky Sall. donc ene wayno oɗo sadio joni ko jaltunoɗo e parti Macky Sall ene guila ma natani woni président ko sakkiti ko en hono Bassirou Diomaye Faye kañum hoore mum suuɓimamo yo won représentant muɗum ɗum ko conseiller mum. donc e nder entretien mo waɗi o wi wonde ko tawde assemblée nationale kesso suɓama ene wayno ko alay saago assemblée wawa sosde ñaworde towde noon e wiide makko kanko Aminata Touré ndeɗo ñawirde towde haute cour de justice ko kañum tan wawi ñawde président ko kañum tan wawi ñawde ɗum. donc o wi wonde ko e nder o wi e wiide makko kadi kanko Aminata Touré o winde Macky Sall laamide ene wayno ko gueɗe kewɗe penale kewɗe mbaɗanoma ɗum noon kadi ɗeɗon penale ene wayno oɗo saha joni jiitama. ɗum noon wi kadi ene wayno ko wi e wiide makko kadi wi e ɗeɗon penale kadi walla ɗeɗon toñangueji gonnoɗo premier ministre o kañum hoore mum ene jeeya e takkaɓe wonde ko wonno waɗiri gestion ko fate kalisaji surtout yenna jamirnoɗo kuutere ko fate haare covid-19. ɗum noon e wayno ko kanko Mimi Touré kadi o haali hen gueɗe o wi wonde ko nde o namda nde o wi wonde nde o namde so tawi hono kanko Macky Sall omo foti ñawede. hanko Mimi Touré o wi wonde ko ene wayno ko enquête aji tan mbawi hollude hono kanko Macky Sall est ce que mo jogui hen responsabilité. kono o ɓeydi hen kanko Mimi Touré o wi wonde kono e wayno ko nde Macky Sall kañum hoore mum haali ñande 3 lewru février ene dirtino woteji ɗi en woteji waɗino fitinaji waɗino seppoji ɗiɗon seppoji kadi mbaɗi yimɓe hewɓe maayi hen ɗo wawi yaade foof kanko Macky Sall ene wayno ko kanko hoore makko mo foti jogade responsabilité e oɗon question. kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international hande toon to Mali en ko wakno kamɓe armée malien en koɓe takkaɓe kadi e ɗeɗo balɗe ɓennuɗe ɗum noon surtout ko ñande 2 lewru décembre hitande ujunnaji 2024 wonde ɓe mbari kadi yimɓe 6 toon to cercle biyeteɗo Gargando ɗum noon koye région Tombouctou. ɗum noon fof kadi en wayno ko hunde nde ɓe takka oɗo saha joni kamɓe mallinaɓe surtout kamɓe wagnore en ɓe kaali ɓe mbi wonde ko yimɓeɓe mbari toon ɓe ko yimɓe ko terroriste ji en tumnade kadi jokkodiraɓe taw ko radio France international yimɓe 6 waraɓe toon ɓe ene wayno ko yimɓe ko aynaɓe kadi ko tuareg en e kadi ko civil en. habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Angola hono kanko président Joe Biden en wayno ko mono ñalli toon to Angola ɗum noon ko visite kalanoɗo guila hitande ujunnaji 2023 ene wayno ko hanki o yetti toon.
en wayno jillu makko toon noon ko hakkunde ko hande jogori gas nder jillu makko kadi wiyama wonde ko kanko président Joe Biden o signini ballal kewgal surtout ballal ngal kadi ko kalis kewɗo lawol train dendingol Angola, Zambie en wonde kadi République démocratique du Congo. Ɗum ɗon fof ko gueɗe ko nokkuji kadi ɗi ganduɗa kamɓe Amérique naaɓe eɓe jiiɗi wonde toon pour mbere wawde wallude surtout en exploité surtout minerai guitteteɗe toon ko wayno cuivre e ko wayno cobalt. Ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe américain ji eɓe jiiɗi wallude oɗon région kadi eɓe jiiɗi présence mabɓe wonde toon. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji ɗi min jogonnoon e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi hande ballodirɗen oɗo journal ko Fuutanke Diaw joɗiniɗen to Nouakchott ko musidɗo moon Amadou Touré haltata moon yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.